Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe ena wayi kadi e garti e windande men tati ɓiire nde hande noon kadi janggen kadi kalifeji men jeeɗiɗi on jii mbaɗen dani yenne hande eɗen janga ay sooridu mbaɗen ɓalejo hande eɗen janga ay saaridu ɗo hanno waɗi ni hande noon ko toɓɓere nde ɓeyɗen hen wiya daaridu piccuɗo ayde daaridu piccuɗo so waɗi ni ene wiye ɗa koyngal ayde so watti hono noon kadi ɓe nandi mbaɗani ɓe nandi toɓɓaɗo wiye za koyngal ay za koyngal so gasi waɗanda ni yenne haɗo ficca lesga ayna baaliɗo wiye piccuɗo kay mbatta hono makko ɓe nanda ay toɓɓere ndeɗo sernataɓe mbiya gayna baaliɗo mbiya piccuɗo ɗo henne mbaɗani ha ɗo ngara kaɗa ɗo mbiya fa jorɗo goɗɗo o noon a waɗani ha gayna mbaɗani nawa ha dow wiya qafara kadi en keeɓi jeeɗiɗi tan kadi nden noon paamen wadde daaridu ko dow tan woni ɗon ay ko gotum ay ɗa koyngal nani woni ngal ɗo alkulal ngal ay ngal alkulal woni ɗa koyngal ɗo woni za koyngal ha joni ko ni tan mbatteno z oɗo ayna baaliɗo ko a woni ɗo ko nde wonno a oɗo a e oto ana nandi min mbaɗɗa pesgal dow ɗo ha wawa serdade one ko ga woni ɗo ƴetteten ko ga ha gaynen ga o mbatten ɓeyden hen ha ɗo wona ga on jii ay faa o moni gasi ay qaa o moni ay ɗanani gasi ɗo kaɗɗa joni noon wonno ko saaridu piccuɗo ko nde ɗo toɓɓere ɓeydi hen nde wawi wiyede daareedu ay toɓɓere woni da ay reedu piccuɗo ɗo ko ɗa koyngal ko toɓɓere nde ɗo ɓeyda hen wawi wiyede za koyngal ɗo ko ayna baaliɗo piccuɗo ko toɓɓere nde ɗo ɓeydi hen ɓe mbawi sirtude wiya gayna baaliɗo piccuɗo ɗo ko fa jorɗo ɗo ko qafara gasi ko ni foti janggen ɗum ɗo woni daaridu piccuɗo ɗo woni ɗa koyngal ɗo woni za koyngal ɗo woni ayna baaliɗo piccuɗo ɗo woni gayna baaliɗo piccuɗo ɗo woni fa jorɗo ɗo woni qafara ayde ɗo woni daaridu piccuɗo ɗo woni ɗa koyngal ɗo woni za koyngal ɗo woni ayna baaliɗo piccuɗo ɗo woni gayna baaliɗo piccuɗo ay ɗo woni fa jorɗo ɗo woni qafara on sahan sala mbaɗa ni yenne mbawa ɗum jangude mbaɗani on saha ɗum ɗo woni daaridu piccuɗo ɗum ɗo woni ɗa koyngal nani ɗum ɗo woni za koyngal nani ɗo haaɗi ɗum ɗo woni ayna baaliɗo mbadda hen piccuɗo o wiya ayna baaliɗo piccuɗo ɗum ɗo ni ko gayna baaliɗo mbadda hen piccuɗo o mbiya gayna baaliɗo piccuɗo ɗum ɗo woni fa ha gasi
mbiya jorɗo a wina ba jorɗo ta jorɗo ɗo woni fa mbiya jorɗo ɗum ɗo so turima ha wayini wona qafara wadde mbawa serdude hakkunde qafara e fa jorɗo ay so waɗida ni yenne ari ha ɗo waɗi haɗi ɗo ko fa jorɗo so waɗida ni yenne waɗi ni ari fayi dow o qafara so waɗida ni yenne fayi les wonti wow ɗum ɗo kadi teskoɗa no moƴƴi ɗo ko fa jorɗo so waɗi ni haaɗi ɗo hofo ha dow innirte ko qafara so waɗi ni fayi les ene wiye wow haqqille ma kadi wawa ɗum teskade jangde ko teskuye kaɗen ɗo hade jiiɓade kadi ha woɗɗoyde yo Allah wallu yo Allah newnu ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal alhamdulillahi bil alamina ƴette kuɗi mon e karneji mon mbawi to janggon ɗigga on koola koye mon ƴewon bawɗo ɗakkoɗon sara makko kollonmo o walla on ha jiwon lawol on yamon walla on nodde en 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa liggey ɓasabo gara caggal saggere ma a saggani ɗum jinmi walla an kesso jiɗɗo nadde e jangde he bisimilla maɗa gara karanɗa sarɗeji ɗi aɗi belma janga ayiɗa gacca ndeeƴa yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen kadi yo Allah won gondiɗo ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal alhamdulillahi bil alamina on jarama wa salam